Ya, madam, mama duwi menam. O ingele chalel hur firtulu. O ya madam mama duwi nam o ingala gertugal kipingal gofodi mur yittudu. O ya madam mama duwi menam o jaltudo ayam hotorem. O ya madam mama duwi menam o jaltudo ayam hasi hedde maydi mun ko min god so tawi ko juldo mayata wonani wali. O ya madam Ahmad wi mo nam o alfa sayyidou gede wuro sa loti dum a ubbi on ko gorko toror ganaano o lasiraada sey Oumar Dia mawbe kanko e cerno Allah sante jama alwali ha yimbe batti rendindebe o buren sey Oumar Allah o buren sey Oumar sey Oumar wadi so dañi haaje cerno Allah san o yahad gallim o halana so dañi haaje alfa sayyidou ko nulanat dum so nulini dum so tawi mo jodi mo jonde mo jonde makko kanko sey Oumar jojina dum mo yahata galle mum mo on so dañi haaji o yahata mum dum ko so tawi mo jodi mo taako sey Oumar sali labbinte do o ya madam sa loti alfa sayyida ubbi dum ganda gasi ha madam wi mo baba maten jitu dirta o men jidir Ala Jumar dimadi kabbi o limi temedde jeta lebgal dimango daldi Amadou o limi jeedi do yaama do ina musu be do pewjini mu ne jaba so goppini mu ne goppa o daldi Amadou dimadi nay buri horsine de pucci mum ngolgu gal gada tiajal gajab jala jeydade labbe julbe jerma jaaji chali ki go temdere saldu saldu fo jom deftere parten so sari Allah jodim Oya Amadou Amadou wi mo namu o wi ko wadata ko sa nani ba sa arde sa ari yama tawala ko bawda hen Amadou wi mo ba maten jisundir tawu men jisundir Sey Oumar yeyi ha yalti wuro o nulani Amadou Amadari o yama tamo ina mo so mi ngabi hunu kam ko buccuda mana dem galam gal o ngabi hunu makko amal lamir julbe muuyni dem gal makko gal o jetti kufune makko fawe hore amal lamir julbe do Ahmad Fati Segu kanko benni machina tal en nodda cerno madani muntuga Ahmad muntuga Cheikh Oumar tal so yodi o taw so aldi o taw so andi o taw so jamdi o taw so moji o taw afama wona moje koyde belta dal nodi mana khalif amirul mu'minin cherno basir muntuga baha cheikh oumar ha kan koy afama ko cheikh oumar toksel afaba mum tokaramam do kanko amirul mu'minin o arto laami ciagal cheikh oumar ko duubi sappo e tati pullo goto ne wiye buubu carki kambe koddi wi ala ko welata dum e adun so wona njaru oy gedde tati mel tam adun bi buubu carkol den gedde tati oy mod jogi ndimaangu ne sunna suci leydi mi waddo ndimaangu mi naata e baldi pullo mi hono nagge mi wontina mi addal gallam do debbam jew bete jew fulbo soro nagge ngene bira bonnana tiafal ngal ne yaro horde be bimo don ko nyalaane nyalaade webaaji be bimo so mola bubu charko dum ala allah sara allah yonami lelo jaar golle mu bamba takkoni fi nami jaru rewbe himbe be jaltane jabbo hendu saatu allah sara mo yeba be be bimo don ne kadi ko nyalaane nyalaade webaaji goban be mbibo so luma bubu charko dum ala allah sara allah yonami lelo jaar golle mu bamba takko fi nami jar ndima ngu sengene ga fakken hela gawru ndir ga fakko mbole hedi be mbimo don ne kadi ko nyalaane nyalaane be baani ala jinja ya dani nyalaane non ani jeewo ma mayram jaay
o yete bi lamdo jom suudu mana galo mi wi mo so jolfu be noddi neddo gorko bi dum gor jigen be jenni dum kono so bi jigen mana be daari debbo bi dum jigen gor be manti dum an ka jigen gor ane ndewnaari ma jeena be gisi e wonon jamanu kanko bubu charki o habbindi ma makko ne sunna suusi leydi o wadi wutti makko woli tuuba woli bonna sara ngor yal bangi jalta bugu nan go simmi nyam go goro horne ne wada jubbini wadi koto jene welt amu jogi laasi ndabba moden cedem akoro o loy ko ngal ko bero o wadde ndima ngi o fali gaval ngal o dirani segu wadde meddaaji tataaji segude faadi suka wurin gaw newe makko no pobbo namo kellam way joho ndiftungu ni hati subar allah yoni amirul mu'minin ummi gallim ne fay jama tandal yimbe ne rew mum mo duubi sappo jeetata duubi chafande jeetati so waktu yoni sa ya han jama ne dum lete gallema namne sa de selli walla sa danni dum o soynim amirul mu'minin an arakan ko mana bubu charki o yida yabirde dum puccu ko lamido julbe e si ko gorko nata cagala mo jogi biyum debbo yettata neddo e ngurnam ko gede tati o hule o yette wallo herse o yette wallo yette allah o yette hule yette ko lamdo herse yette ko jobbi be rewbe yette allah yette ko galo o fettindi ma ngo koyde jowe tata becce de nyaase balal lamidi julbe sallim benni si gorko sallim benni o nani wartu la ben be lam julbe ande bubu cerkine wasamaane waye mbaddu lamdi julbe jaban nande ko be kali ko allah sara yoni o joftoy wuro makko wi'eten kawsal lamdi julbe maana faati galle mu men jodi ha nyalawon tawdi bandum lamdi julbe noddi gawlum bi'eten ahmad mutil gawlo ha so may ben ndara wurbe non gawlo taalama me hala farba selli ko kunna jegi kunna farba ngenar allah yurmo ya fo kolli ngoyimo do haman mutel gawlo habindi mamu en fi ngata yeso ciagal o tay gorko pullo lele jaargul allah sara di mamu ni sangna gafa kenal gawni da gafa kedo rewbe fulbe en jaltini jappo hendu saata allah sara mu bamba de fi ngal bami dani makoy cilel modi yene dundu modi yene kanda guri afa njaajanta ina be pesal min demi jibina mam jibni mi yandi mago abba tir gitu mo dama misral limu ne relan o bamti dani gorko pullo moosi oy farba ko dum woni oy pullo mi natiri ma gacce ko sabi uri lam julbum no segun helo gumbaji madina wari ha maayo mali mo habdu junna sappo soli mo ndimaangu kanko amirul mu'minin o noddi maana hamen mutel gawol o njeyna kuno bowal kun maana den je hakkuno aben joge yaade gila jamaanu shaykhu mar sobe baldiri koy ngal kuno bowal fitter nagar godo njojine jaargol shaykhu mar gol habbe mawde wambaabe ko bajjali ngana buri wawde hotte o erdina wambaabe no kodo hono cerno potte haadi ko dirtini bajali wedo noddi welde hamallade welede hamallade sa mamour jalal alfa umar cerno bayla lam tor hamme sewe decce botul sa wako ilmar ngi war dali ngiribi bu mamad bu cerno jibe cerno bokara suleyman takku daoud samba takku daoud jatul kulibali alfa idris ko nyaloma kale chapane go silama kuntide tempere o yo wodri mo ngala sino ko sasa wonta wat niyam ye jittado non gorko ceddo wima cedda ko piye pelle kefte tete sidi kawor dia e sharif dia e sharif fal wiabe al barka non ko hewi no hokka neddo gerte waa hokku dum geej ko baaji ko hewi no hokka neddo gerte waa hokku dum geej ko baaji
mbiyamu Dia fal birom da jangro badil de wadon jamanu kanko mana be chupte pucci mana ujuna sappo jogoru dawdi jangu jigi mali irtede pucci moyta irkeji mada nebam ha salar khairu min al-nawmi Allah yoni be pay jamma falton faril Allah ko wete julde be julibe calmini gor fo refti galim loto yi longal maydo etti kasanka wala gafaki dibadi dina kappa rewbe rimbe ne murni guden damni kesgu suka ben cholli sumu ne koyno baw men damni al-yatimagu dimadi ne kija battigu banni fo fettadu de mbilan julde le pucci ma mana kabete gwande oy kamane kam gol ko galgada men gaddu tariigu maggu ngun cheikhou mara di hokkede galoy ene winda yeso maggu la ilaha illallah muhammadur rasulullah gol mi ko galle jaybe deono jamandi mangu happa worbe julbe ndedi mbaddi loy koyde alkhapeje mbaddi lamir julbe waddi be dirti be ndiji pundi woni riddu hakku mabbe wuro Allah andi jofto lamni julbe yetta hadisaaji dagidi ene fay no pima goto kule enen Allah goddi basal Allah men dawol maido hefer janna fay maido men bal janna fay en mbadani ko welen nyemti ne ko annabi sallallahu alaihi wasallam annabi wadani wela jobiraa subhanahu wa ta'ala o yamirimo o wino sino ko sago makko o may wolde jiado wurto may kade wurto may kade wurto mi jure annabi mbi no mo buddi annabi do leedi bi bela buddi annabi do leedi sona maido jiadi maido jiaden buri annabaabe gede joy maido jiadi lotaki maido jiadi hasataki maido jiadi juletaki maido jiadi nuddirtaka maido namni taki nyandamal qiyamata miijude allah farni hore mum faabaade goddudo e mum hono ko yelto mbel man kala lillahi kana allah law kala goddudo yalla allah wonde dimaadi jakka la balani ja kiis bar allah yoni be telle pucci be juuli allah sara allah yoni be telle pucci be juuli fufuru allah go yoni be jette tumne ma e maliya dimaadi kabeta manna pengal lapp bogge leedi ni kija min juuli futuro be mbirde be gaydi be juuli geege waawru be walla la jonde be joodi ni mbirde waawru be walla juude be mbali akul jonde darne waawru be walla la dursitaade be mbali dogde deftar qur'an to njar wiata kele kele gosi do noddi dabbo darne juude ar digi celludo wonki jawdo dokkal wiete yer lidel ha e tawede mana njar mana kulli di ngoyi waddo nangi nangi tello nangi woppe dugde say sandal mur l'espace si bo rewata les tiide dawol yo do gartal wiete abou timbu alfa ndongo albarka nyane batam albarka dakar ndongo jeri e wadon jamanu men birti be ngayni wawru del juni julde be mbali mana hakkunde jonne darde wawru demal dulcitat be mbal degde deftar qur'ane wawru be Allah dewar Allah jonne be mbali wirdude a salatu khairu min an-nawmi Allah yoni be badi sappeji be juuli be calmini dimadi dina kamba worbe julbe mbaddi be ngari be jetti tuude mayo mali edo ujunnaaji jeenay temedde jeenay chapande jeenay dimadi jeenay di lumbi heddim dima gotu ngulam julbe waddi mbete ngol gu galgada ciota mu jombu bira mbolu galgada ngol gu galgada ngol gu galgada ngol soda ko jombu eh hadi jap fewa on jama dima di kamba dimangu ronkana balde sappo de be maayo maale segen dimangu ronka yo mem diyam lam julbe berino no fewi o harti maccube bafati Mamadi say folo sara hade wadi gidum ko leardige ko don dadade ko konen lawol maccu be berni ndadi ha tidi marngil di mabbe jetti misraj made gite mabbe habe gonde lana kayte fo daw jobe njertata ngawjar lan kam ngani tilin tallum di mangu merloy lana aman mutul gawlon darno tan luki fari
oy cilel modi yene dund modi yene kanda gori afu jaji anta ina besal min demi jibina mam jibini mi yandi mam goppa tin gitimuna madam misraaji dum min elala lam jilmo tabarakallah balda hande sappo jede ma e mali no badan te puccugo oy mo won de pullo gorna kawsal do so ari mandi magu lumbu taw tampere wadani oy amane mutel gawla lodde nam mana bubu charki amane mutel gawla habindi magu mu fe gade yeso cagalo tan gor pullo lele jaagol saatu allah sara rewbe rimben yalto njabbo yendu ndi mamur sengala gafak o bammi dande yalto bam dande gor pullo mosi o farba ko non pullo me naatiri ma gaddi o go saabi o ilam djul mum law sugen hele gumbaaji madina o ri ha ma e mali am habbi ujuna sapp soli mo ndi mam ujuna jene temer jene chabande jene dima jene di lumbi heddim di mak makko goto mbete ngol gal geda bawno do mbad fotu kule futa ha memni nyor ha nani segu waddi mamuru heew bal segen maggu mem diam balde sappo di haminto maay maali yedo lamni julbe non berino feew harti maccube bafati mamadi seyfolo sara hade wala gidum kule arjige ko don jadaade kokkonen lawul baccu beber yetti misraaji made horndi maago yetti ngadaaji made koyde makko habe gonde laana kayte foddaw joom yetan gaw jallana ka mi djimaami non luuko mi fari mbi mi sadda tawa ma ndi ma ngulum taw tampere wadaani pullo mi naatiri ma gacce o ya naatiri anima gacce kalda ko jikkam pucce nagge kala ko wadaani hemi jolaaka kom pullo no di njala en nibi ka albarka nyali busraari ngari busraari dem ba musulay amnalla menani nani adu ya do noddi yor lidel noddi abu cimu gong yara gawlin so tawi ñeñu hokkere deñya naw jama chakodan dañya baraaji allah akbar yara lidel ko député wura amen woni député wura amen woni président comité rural woni maire o subi mama men der ñeñu bu yu mar mi rewaay 85 ko ya bu cimbo mbimi demam men mbimi nam be mbimi njara oso njara koy ngal wawa wonde be ciotini mi ciodini mi auto wede jipt soroke heewi yi mboddo ngandi mangu 84 di mangu hiddi abu tawako wi mi demam me gis mbimi nam o indi mangu ma hiddi mbimi ko gonga o inda to indi mangu njami darmi mana oto mo jogem joni o forde kanko ifra salbe ciodi nimni mbi ma sayar koy ngal so tawi mi jodi may nokku non ala sago mi siftaram dimu halata hore mona ñeñ me kalat e minen minani asifrilo abu cimbo ko gorko toro du ya non gong no kalda abu cimbo tan hagilla min ari koy debbo pullo hono reyano mayram so badda biom fadeo kan ali lami ali lanki lami jamal ibrahim sama ibrahim yor ibrahim malal ibrahim jaji malal ahmed jaji lamin fader lab ahmed moy rahmat o tanu ndongan jaji sadik sangal problem akam ko yo ñor naw toro ndongan cioko ndongan jujugul toro ndongan jaro jujju modam jalo sama modam biamu so mun biimu so be cemet hewa de kecci buri ko hewa telki kan ko ali jaldi mako basse ko silla bismillah tamba am yesile ya amanalla njaran den ko tatchugul mango e wado jamanu kanko bubu cerki o kalda ko jikka pucce nagge kala ko wadani me jola ko arti debbo mako jewon ye dewel kuma dadda naati yaltin laal hirki pul ndima ngu woni habul pucci ngol naati o dadi bam wutti makko woli tuubo woli bonna sora ngor yal bangi jalta abu nan ngol simi nyam ngo goro hor len wada jubbin wadi kodo jene wel amu jogi laasi ndabba moden cede mo bokoro o loy ko ngal aka bedo jode la hirki o fali gawal nga mo bo bambado en fi en jaru hamal mutel gawlo luko ma fari be paysi mana be paysi lamir julbe tumne may maliya en noddi samba mutar kan to madina al heri do e jaan mako wona jaawgal wona nyaawgal wona jaawi addi bone dembe jiim e haadi daf amad tidiane basir ha samba mutar e ndaw barke o galle rasin tunen jejjita dum do e jonde nyande bamba ko de e nyande mogo de fuf ahali hala madina al heri
ko wayno Samba kanen ni gonga ciulen Samba Muktar Samba Muktar andu gurel Abdul Kawil na ben cika ko Abdul Sule Malik Rasin Hamid Julu kan Abdul Kawil ko pullo ciuno dawi ko Kawil Jalube won wiete Abdul Kawil won Abdul Kawil jaram woni gurel Abdul Kawil awdi sanimi don woni wuro Habibu Ali Sallay Ali Umar Iliman Tafsir Kirsida Kirsida bismillah dam Muhammad Sallay Allahu Akbar mi yejjita non Abdullah Madina Gunash dimo kokiro mana 2 million e portable mi wi mo sinno ko awro dawno wiete ko soki o wiete tukal ngelo buli susi bowal wala ahali hal Abdullah Madina Gunash ko umudan na daka e joni ko balde sapo e joyi hebi ron haluluji baddi fayidi umade Abdullah Medina Gunas gonga juma jamaaji joyi nana Medina Gunas ko kanko dum kanko Abdullah Medina Gunas gonga en jejjita mo kanko Abdullah Medina Gunas jalore mawnde de wadi do Medina Gunas do galle siraji dine Alhaji Mama Seydou Alhaji Mama Seydou ko tishiani o wadi fodde ba mum Abdul Aziz Ibnu Umar en jejjita Ibnu Bayil kanyum jom suudum dum tanu cerno Usman Cheikh Amadou eskay kono non kanko kay ko kanko ran jaloore kanko Gunas jaloore makko de wadi bamako do galle cerno Seydou Diago do ha joni ne haale jitan adandi Seydou Ndiaye ndew jibina jinkore ndew aynan nako be baali ndew mawni ne o dañi barke ndew aynan ko bal suudu baba o aynan ko bandiraade jaloore ndew wadi jammi de buri welde heewi dañi no kaaje ma diwa yaha Europe nyamno biye yetto hotel wada passeport mum garantie ha dañu ton ko burti soda galle Dakar wala artira galle bamum o fini o itti dum o wadi biroji to der jambido o yibi futanke wonta tag biye mum enay abbo tuba ko yo tuba ko ngar gabbo yimbe be dem ba ma sile yaman alla ha joni gonda ko e Abdullah Medina Gunas bismillah ma do lamido julbe amral mu'minin be o don jamanu be ngari habe tawi lamido julbe tandal yimbe galle jodi ko salmin ha sadi makko yowi o yondi mangu ite bugi ita o yo misra gi ite gite makko ita o laada kayte ko yo fonde ngoral may fonda on nami dimangu hore bolo habbi go gayno nay hore bol kanko bubu charki o yitugo ton sagoma wadde o jirnge ngoral may o erdi ngu choboroje ngu sengte leedi ngu sengir laato kanko bodo yambe leedi ko de makko may may biya lamdi julbe mosi ha yelde de yalti lamdi julbe joge yelde yetaake zon ay nokkuji tati neddo nyaama sari Allah ne mare o rewndu gitaabir no o mosa walla bi ko bitel madal lamdi julbo sene ya jeci kigide no wadnor to pucci ene tello to dal dum mosa so wana dum hay goto yeta yelde lamdi julbe o mosi ha yelde de yalti amani mutel gawlu mo lamdi julbe weltima de o ko gonga biena bubu charki mi hokki mo pinsu jeri bak barkado walli to tuba aban mutel gawlu bi bubu char ko ina moy lamdi julbi hokkim pisu jeedi bal pat kan mal tonda tu o yala mi holami tu yo kuma ciubbe adini merdi lumi nande mo diba ngumi kawne beda tata sagin fa tata sagune faadi ngam mi yabbi demo pucci kanko e sam gorko petti mi diba ngam koli jobe tata becce nyaase balal o salmini mo benni e sam gorko salmini benni nan mi warla makko mad wora sam bodo way mad ko dum addimi kono wona holde tuuba lamdi julli mo tabarikalla mi hokki mo pisu jeedi bal bal kan bal torda tu o wona holti tu ngaddi lamdi julli mo tabarikalla mi wadi mo chef de canton ko bamma lamdi no ko ardi dum duubi tati capitaine mamar rasin e arsenal toubak e ballugol abdul kadi ali jeliya ben kili galle lamdi julbe a 1898 ni lamdi julbe wadi yo damba hamme gise yara gawlel mi yidi jokkude yewtere nde kono kollini jaadane kalam yimbe mbeltani mama damba hamme sile yama nana te hande mbodo andi ndendori fofo nana kujite ecran o ne kedo ko kalrama do non ma noddu gorko toro do hono baydi kan baydi chamalal baydi on wete chulil daddi dowel temder bam lumba ko jom gelal kadi jibina wadi gelal en jejjita do afo ko
goto buddo bato kewde bibbe o Mamadou Abou Ndiaye noden bari sal o arji mu wete ko dudal cerna me baba cerno de fo barkini idi Abdul Dieng al barka noden jonguro bi jonguro samba demba jibe Abdullah samba kolka ilahi ni jamli on fodu noddede hono Abdoulaye ni on nodden busumbura gonga nodden do mana jibi bari kaske lor bari nabi e hudu minyum kollidi ngoyi baleji gudu danejo ngari o Hamidou bari ha kam koy jomba jomba ko soye babel julde bongi e afamako Mamadou Hamidou Mamadou ya mo bari ay suko kané ciuka su mawni sakotako a bada wonata su suko kané e ciuka ku su mawni sakotako yara gawlel kalam tawda ñeñ men be kari fo muudo sa yeey jama tawda ko yel to be mengal sakotako wono ko kete ko ko sakite ko fogu fitani tat ha luuji ma di ne mbeli min ne feewi demba hammesli amanalla wono wonno baduden jamma goro dumga tiile gonga do iliman busobo do dana sayde iliman jowda bal firlo mo yimbe dewam tuubel toksel baban tuubaji mawdi so maybe ndari wurbe dana maybe danyam badano may badano so yaaka jangota Allah yaawno wana nyen beta kattotom hay rimbe katto tappo rimbe dewi mbilo mo kis bus bi amal barko to wete 505 2 500 000 so doko to nyidda yaatu bu belsik namda bi sen kis bus o keto wasa nawtan ma Senegal yobu duway o tanu mamoudou samba abdo samba faare ali ibli kis usman ibrahim do busobe jeedi gollere tanu ko Mamoudou Samba Faare Ali Bili yaadu non ko Cheikh Oumar gor on non sene dousra awlube wala mabube wala bamba ko ruuji wol ko haadi gonga wodi ko ko roni bismillah dama hamme siliyaman Allah kanga Cheikh Oumar ko daada ma selima jere sam de mali mutaro meedi yeejade kuduma ko bi ujuna sappo di sulindi mangu jungu ma nyam go ujuna jotteme je sulindi mangu jungu nan go ujuna jotteme je sulindi mangu ciagal mako junna joy teme joy sulim ndimam ngor fo becc mun ciuma ina balide mi mara ina firtu umar oy gor kalne kam jambar ndar ni jali kalne kam jambar ndar ni bi jali bi say umar ma ha jumi jambar ko nan ko alfa umar cerno bayla tafsir ahmad kuro gor ko torod ban walo gol ko wadi bi kam ko ci calminal di tati mat ba salan mat ba walan mat ba be gol fa umar cerno bayla o wi hol ko mala be mi hol ko dum firti be mi mata ba wala no so ardo yani arani bermi bubel womba ko wombi safgu juno fuldi ki janno mu deji polano mu deji parmu watti daje maydo hay goto heddo ta ko jikku janno en to ko jikku mo lomto tem der gor ko a lomta dem hadi mako gayni juuti mar ba salan jammu fu finti tem der almudu mar ba be kum jammu fo mo nyammin mana amur mana mu fitin amu nyammina temdere gorko dahan o wi ko diina fellal on ko diina fellal fal janna dabbar namni ko jambal be mbi mu jambar ko alfa idris ko alfa idris wadi bi nyade kale de chapanay go silama kuntide tepere o yo wondiri mangala sino ko saso wonta wandiya o yo ne kadi ko diina fellal fal janna dabbar namni mi ko jambar be mbi mu jambar ko sammamur jalal talata mayil ko sammamur jalal wadi be mbi chapanay go gorko o wari de wara talata mayilo heddi o wonno ko dina fellal ko janna dabbar namni ngi jabar be mbi mo hande jabar o kulmen ko amallaade nyalawmo turngum o ko ciballo wadi o yi kam ko dañ ko be dañaade wadi ko mbadaade be ko be kebaani no gaase go mo hokkata waqtu hukuma o jaba yaa suba ko turngum o heddi o wonno kada ko dina fellal ko janna dabbar namni mi ko jabar dem bi ma ande jamaro ko be ko botul sawa ko wadi mbi kango dañ ko be dañani wadi ko mbadani hebi ko be kebani no jetti tan no chonne wadi ne ko ka newru le bawli o holla rew makko wuru layni gila yaduna kono pullon ne leli kanjari yeri nen fude sarani yanani mu o yi wonna kadi ko dina fellata bal japp anal janna dabbata nam mi ko jamaro o leli ko kanjari dem bi ma ande jamaro ko no ko amar sheku jajjab ne jamala o yor ko amadou cheikhou jadi am jamal wadi mbi o tawani do wuro wiete ngo yuri
hamu so mana amu habbi dimagu chonno do ceddo dirinaaje beteedo Boko Raawa en jaadara awini dimagu soda ko sulle jeedi men kelle jeedi buudi jeedi kalidan e Suleiman jeedi buubi jeedi sodo noddama non haalam hadiya jagane shiftorte ko taanu en shiftorado Amadou Moussa Soumaré ko taanu en shiftorado Jeewo Habibou Silla biyamu Soumaré burngala min nani haali dab hamu sile haala yuri yuri non so haalama awlu be wamba be nyamakal ni fof hagilaaj men ma ngare cierno samasa goga samasa Mohamadou Samasa ma hagilaaj am kadi nja to e Bamako to Issa Samasa jom galle jami Ahmad Madani Cham goga wono kon non cierno samasa wete debbo le pende o naati futande leñol fo jangini dum woni cierno kango woni debbo le ona men nodda cierno labbe ñiñi labbe chumci labbe berde labbe golle labbe yidde wete cierno Boko Raawa Alpha ba ba barka ñande hore fonde de noddi afu kaddo ba mu wayedo cierno Mamadou Adama ko mun ko sambo ko Allah malik marjum ata noddi tanu modata min nodda cierno Hamdou Diallo tuul sogido mi wi mo cierno wi dokkal na harmi woddu yaade guraade faciraade suurade woddu he Allah yejjitaani alda ko ndo ko be hokkate be de biira cierno wi dokkal na harmi o woddu yaade guraano o faciraade suurade woddu he o saari nyaaga dum darta mon torma wi ni keborto e leydi eske e wadon jamanu kanko Alhaji Oumar kanko mana Amar Cheikh Diadji am jamala do woni mana o habbe dimaago chonno ceddo dirinaaje Boko Raawa hawani wi daara awi on jaadara awini waddolo ke turke bonna sarangur yal bangi jalto wudder dije wala makko fune hore makko Allah rukuri chunnin welte makko nana nyaam fetil lowado kapsina ware yuri o tawi don bamranke goto wi namma gille o wi baba fuma wi fuma o wi diam nam pengal to balmi dimaangam o wi biyam wodi mi hande kom padaado jonguro bi bambe ndawi gese gertel da cabe ngarta be ndartan ma pengal Amadou Cheikh Diadji am yamal dejji ha boy namma ngile dejji ha boy o ba ma hana kala ma ngo biya ma tan nan ngi diadji mami ko Amadou Cheikh Diadji am yamal fi koy ngal leedi o yerdi man na ngile marde leedo jetti gado wadde koy ngal wadde koy ngal di mangi o bammi jaar gol gol lelti namma ngile hoy numu do jaar gol to yi gise de may wujudi ni yelana wana nyande hedo meddi warde hore dejji ni ha Allah saralo yol o bokki ngada kay koygal namma ngilo bokki ta koygal di mangi o sindi ngada ko loy koygal ka ber o jonne la irik o wirdi fen djeli kubbi namma ngile wi biyam nyawlide o mi nyawlide en o yi nangi ne do muto mudden so ma yi ale tiagalam aduna ko meedi yettate ko netti to kala ko lo ko nyara kar harafiya Cheikh Amadou mo jaja ha jamalo do to ruki min mi jaado ko wayno cerno damba adama jaato jaarid gonga pour andre cierno dama jari wala ko wayno cierno belli en ni gonga Boko Raawa Sile dama sire sire dama bu fambe ligi fena jaja ba jawna ko ko wayno general jaye ni lama tiyan ko mbaram cierno bismillah dama bismillah amana ko do heddi ko nyaare kar haro fi a gawal suba ko lahu wuttulo tekte ba ko jalti wadi pedel makko dido nyoddi rutti o habbi en disi makko jafulo o habba ala sara o habba ha Allah sara yoni toke de ngabbo jinniti Cheikh Oumar wi on ko dina fellal ko janna dabbar namni mi ko jambar bi mi wala Oumar mi ganda jambar o jambar ko ko jawde dun ko lebul kine so bi pam gite jom berlo gondi bar ko non jawde way jawde wonki fasira ba ko dum so na bi ji jam teddu dam mi wima ko nyen be toni rimbe no so nyen habbe di mo tan kanyum toni mo anda bural tawad bural yidaadi bural sa rodi mo dogal bural fukke to horum so kabiya toni yer gawle minani manane damba habe sile amanalla ara hala do hala sidi kawuri jayen gonga hada sherif fale gonga sidi kawuri ko jagraf baden gonga ko tanu baden kuma malal skule dene kuda ki jiwali tak len boro gonga ma dum siftin min hono adama kawuri ko jahigi tigirigi wonno do buyoro gonga do si amen kadi ko bamum cillo madame
Amadou Farou Boubé Bar Goudi sama far haram sere goudi ma mi sere satam bismillah dam hamna sidi kawori alay sago me hanum sibi dewo jodi burkinaane galleji kewdi mahama kanko wadi galleji ciodama kanko woni sababu biyeji goddudi tadjama wishaji keba kanko hokki yimbe be naate ladde kanko ngalade mi wi mo heddi non ko tina yimbe be jibinama kambe be gandi o jibinama be gandi wonko way fewnude be gandi wonko way wadde so dari mo yeji mo yejo so mana ko makki sal president leydi ndi mbiyama sal bal oto addu gu mana gona non nyebbe andi o wi yo yimbe dem kono o buri addu ko nyebbe ah ko don deddi mo no yeltire gona e don kanko ko don gona adde tan ko maro adde makka en adde dum kono kanko ko nyebbe tan adde leydi de jonde hande ma de wad fayide parce que de jonde hakkunde sal sal be e mabube ey adandi jeenabe gise jeenam Moussa Mabel wadi ni no mo hirade wadi nyebbe joni non nyebbe de je galle to be kapti hen kanko Aliou Migni ko hakkadi mbaddi en mayram fayni be malab son fokkani men malab son kokkani men malab ahali hala gorko ceddo hono sidi kawori sidi kawori ja alay sago men shiftiramo ko jom nyalaade kadi ko baddo nyalaade o wadi ni kam nyalaade kanko Chérif Fall be somi dawi ndartudi dum en biyata telephone men yata repondeur mi tawata neddo de tri damar galle mabbe do en wiya do natata ko patron ala do dum ala do ko kalda mo ko hagilaje man je kajja Isaac Ahmad Samba Bogar Boubou Diop Ahmad Abdallah Damba Daoud kono jom sur mako hey andi mi wima yimbe tato neddo yidata be holoto be debbo ma walla biye walla sehil ma yidata be a holoto be goto me fon jogi frontiere hedan ma so reni den frontiere jida dum a wiye wona mere so bonni frontiere ne jawoda dum kadi ha wiye wona mere on debbo non ko denno frontiere sidi kawori bismillah dam hamna ba ha hande den doga yewtere Allah Djoumar Seydou fodda da machil masire sama dem bali mutar ngal juma jama sel gelabal tam sa julo julo do jewto gal Allah kido ko meedi yejade ko makko njimundire nyaagundire ndettundire nda yal barka gon ndor saba mbi da dokkal wadi gede tet sa hokki mo andama andum andudema sa hokki gidma hot beedi yit sa hokki ganyma ustu ganyu en jodi ha jalo mo tawdi bandum fomira mbadi fedde ngare say kumar ngi minal non nyaagbe tampini min gila ngaduda ko ne dokkal nyal fo jam nyalle mon jam wale mon jam hire mon yimbe ngey kon jaan kon jude lepp leppaaj o ndokke bor kade men jangane qur'ana mi yurna ke hadith yo neddo bonno jikke janga man der qur'an to bonno wodi ni fenobe dawobe natal jam o ndokke bor kade e ndokke nyen bor kade dum janga man der qur'an to bonno wodi ni fenobe dawobe natal jam mbi mo Alhaji Oumar Seydou neddo ala ko jogino neddo wasta ko jogi mbi mo salaay batti non o pucci ndiar ton tiadel di kokkon hen nyen be jikke ngonde gardema mbi sala pucci non o dagge kumda kon gal ngey takko kay nyen be jikke gardema mbi sala nagge non o mbabba kumda kon galle ba itakko kay nyen be jikke gardema mbi mo sala mbabba non o chondima hirani pecca hakku ko kay nyen be jikke gardema mbi mo sala chondi hirani non o wutte mo jarta juma jama o itta hen ko nyen mi ko kay nyen be jikke gardema mbi mo sala wutti non o yala mbo sikki nyen be kanga mo la wutti ala pos mala pos ala jik mala jik nyaageta mala pos ala jik ri eh dem ba mesle amana la jarama min nani ko kalda do cheikh Omar ko hagilaji fama ndoge khalifa general la fami Omar yan bashir mutaka da ba mu cheikh Omar ba mu ci fa ba mu tafara ba mu numa be ko jena ba kuma kam lu ko assemble dem la sir la bu sambe ram jamal ko numa be ko jena ba kuma kam lengu salurdi amul ifrasid num digider ngeya jaji sadik sar ko wonama hando non nyangbe kodo danyama non bo na siftin min ko wayno sile dam do di tapo ono sile gise we tanum mi wi man de tafsir senam sid bu murja mi wi man de min goni kongo ne neddo halta gede tati e der kongo e brazzaville mana brazzaville kinshasa so na dum fam dan martaba sile gise ala kali joburu wona moddo cierno mamadou dal bassir wona cierno inde de coute da ma siftin mun ko wayno aliou razinen e aissata sokomo indi ma siftin mun ko wayno daoudou dia indi gor ko wayno martasile indi ari yow tan den do hande ko demba hamme gise mbor and non nyenbe hewbe hagilaji mon nan ecran hen ko halano ko wona labri selli bismillah demba hamme selli amba sahali du meden teddinira diaspora
e leydi ndi so mi joɗima ɗo mi yejjitta diasphora mi yejjitta rimɓe leydi ndi kamɓe foof ɓe mbiya albarka heƴani noon foof haalede kono si eɗen juuti balɗe aɗen adda noddeɓe mboɗa ara ɗo ma foof goto foof nana ɗo inde mum sallallah e onon jamanu kanko Cheikh Oumar ko Dada ma Cheikh Limane Siré Samba Dembali Moutar nde dabi Foutankoɓe pelloji jiyade Allah ɓe jaɓanimo konngol dimaɗi makko eggi Fouta ɗi naati ɓunndu jalti ɓunndu ɗi naati Fuladu saha fo o moosa jalle ɗe mbiyamo taal o min de waliw Allah mo coyintomi ɗo min ɓuri ɗum waliyagal walla kañum ɓuri waliyagal walla waliyagal amen Allah tollode mbiyamo saygo ɗum de ko yantinanani adum kono ala kadi walli mo poɗɗa e aduna e an haw naati leydi baafi o umme leydi baafi o naati leydi ñakkaya umme leydi ñakkaya o naati leydi mana madina maayo umme leydi madina maayo naati leydi jombu saha fo haalagol konngol haw yalti jombugo naati kañaga o naati leydi ñoro saha fo haalagol konngol fuutankoɓe jaaboomo notti maccal jalla noon to sasandere ɗo jalla albarka kanko e fammi makko o waɗi ko otoji jaɓɓuji dembal me no bamba so wanno lobbude ni a sasandra sasandere o wiyete maccal diallo o wiyami dembamme mbimi namoyi so wona garɗa malik koliɗami welani